Koorka nani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko fari lema ne wadi ma hota wondane gantuji kam ñaami hay walɗo sport seeɗa Koorka kam jogi ɗum ko sport appui avant appui yeeso appui avant ko ɗon gonɗa oui pourquoi pas yata salle de sport ko mbaɗen may ko mbaɗen non ko là-bas ko toon pourtant wonde normal wona sport wonko d'accord wonko aynu baadi ça va ça va pas ah pourquoi c'est pourquoi kanafik kanafiki ko musuba j'ai rien dit an holni yimɓe kalade suuni jaha mbatta ɗum e weñje an minema ɗo towɗa kam an mi haalani hay allah ma wonde nafigi wonde cocciro sere weñjeñ an jaha joɗɗo mbiya kam kaw mima na mbiya oncle mi wannama mbiya qu'est-ce que je vais faire pour ma an mbiya moi c'est là-bas au village faram para wona wi wona non faram para min a watta kam to a dista kam to ngara do je n'ai rien compris c'est quoi ton problème c'est rien compris mbiɗa kam kaw ko mbatta mbimami min mbe jogi galle four sa yi jodim ɗo ko galle ko basal mbiɗa kam je vais te donner qu'est-ce que je peux faire je vais régler je vais réfléchir c'est pour toi miyam c'est pour toi min ko dokkuɗa kam fof sa mi deñi kam laltade huɓere nde seeɗa mi fina tout feeje mbeɗa yiiɗi mbiɗa kam tifo combien ha kalkimi galle les maternité an kam nguɗo koltu e ndeɗo kaw m'a dépassé aujourd'hui an kam hol ngurel hol jama sport mbaɗen mi wo saluji sport no mbawi hewde ɗo e Mauritanie stade uji mbawi yajjini an kam ko ŋaaye ma ko sore ma abou ko sokke ma ono wondude mon ko musiba mina wari kama lepti kam ana lepti kam a lolli kam an yeeso ma oɗo baɗon wonde an oɗo kulloraji kiɗa aɗa waɗi timtumon ay an wallahi ñande renta kam ɗo e gallo mo waɗi mayde bonde aftoma mouvement jawtude somi woni timtimol ko mboɗo mi asman cakkoɗa hen avec ce merde de comportement min mi yahat min o gal mi yahat hol kaw ma incité aujourd'hui hol ko woni hol non kaw m'a dépassé dépassé kam ko jettino o jetti kam o jettima am o jetti yimɓe gallo fof min mi yaho je peux pas supporter nafigue moi nafigue non non maman je ne peux plus heɗum haalanma mi wawo Kumba holmo resma c'est ton fils mo jibini ɓe mo jibini joom galle ma min mboɗo yinma walla mbiɗa anma oui bien sûr an Kumba an holi an holɓe hol fof ko sindi jawo e dande wona ko haɗet ɗo ay abou ko miñam minen jiidi yum moye baba kono ɓernde nde moƴƴani o waɗaka barke Tiggel ko noon moƴƴani bon min tampi je suis fatiguée min de wona ɗum jinnomi min jinnomi ko sa ummima France ari ɗo gona e jaam aɗa ñaama aɗa yara aɗa deeƴi haqqille ma deeƴi kono min ɗo gonmi ɗo min e hooram belɗam ngol owi mi anda ko dow gonmi mi anda ko less gonmi ma jafoɗani imagine toi kaw il m'a insulté traitement o ƴettima o jetti kam ko min de ma jafoɗami de bon min mi waɗi tout pour que belto don onon fof wallahi waɗi réal mais je n'ai jamais comporté comme ça a oppi koreji ma jamais mbiɗa jiɗɗa ko Samba bien sûr ala ka wannani Samba caɗele dañno France fof a itti ɗum hen a addi ɗum artiri ha e juuɗam mboɗo hamdini mboɗo yetti Allah mboɗo ɓeydi donadema mais min mi wawa supportude kono ñaguimami tan ko yamuñ je suis fatiguée min ko min ƴewata ƴeewa Samba woto ƴeew ɓe aɗa ko jimmi mbaɗa ya heɓoy nder suudu ma jooɗoɗa miijoɗa ko feewi ko yooɗi miijoɗa ko ɓuri mbasa wattude haqqille ma e ɓeeɗo mi anda toon ko mbiyata min mi anda ko moyen mi anda holɗum rien mi anda moyen que rien gasi ɗum jinnomi wiide muñ tan heɓoy suudu ma guurano stress pooɗa joom galle ma nawama ha dow tellinama ha less min wima noon debbo gagata koye nder suudu mum soɓe mettini ɗum ko haajuji mabɓe ko Allah haɗiɓe ko min Allah hokki ɗo ko gallam ko welim ko ɗum mbaɗami lewru Koorka nani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko fari lema ne waddi ma hota wondane gantuji mo naflu ganni yoɗa innamal a'malu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru Ramadan hitande fof ko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma